أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. eɗen ñaago Allah nde hokkate en barke kala ko jannga e nde deftere makko teddunde nde deftere nde ngannduɗaa kañum nde hiiɗɗata diman garɗo fof ene yaade heen, nokku gonaaɗo fof ene yaade heen, woni alqur'anul karim. hokke en kadi barke lewru wonandu on lewru korko, matiren heen bisimillahi rahmani rahim, gesere men alhamdulillahi rabbil alamin, taw eɗen cellira. Aywa, suratul fatihati nde simore, manam ko makka nde telli bakka nde jippi, kañum woni simore adinde. Sahaji aɗa nani yimɓe mbiya mi jangi deftere nde fof baqara ha nas, taw si ko baqara ha nas tan janguɗa, deftere nde fof janggani ɗum sabu a ɗacci fatiha. o deftere nde fuɗɗoraki baqara, kono nde fuɗɗori ko fatiha. nde mbiyata ko fatiha ha nas. eyo ɗum woni ko selli ko. o yi min maqasidi الصورة إن جاء ندى سمور هلك فانتا هن، يقول تحقيق التوجه لله تعالى بكمال العبودية وحده، بكمال العبودية له وحده. معناه كو حقق دي كتشد قل في ودي الله من رودي الله توكي دول الله تمونغل دول الله دا كونغران هاندي كونغران وني dewate ngal ɗon dewal. ɗum woni simore fatiha ko fanta hen. bisimillahi rahmani rahim. bisimillahi ko inde allah, arrahmani ko inde allah, arrahim ko inde allah. siyam bisimillahi manam jomum ko fuɗɗorade e inde allah, ko wallinorade allah e gollal ngal waɗata ngal yo Allah wallu ɗum heen, darno ɗum heen. ɗum waɗi ene wiye kala fof gollal ngal mbaɗata ya fuɗɗoro bisimillahi. ari e hadis nelaɗo ene wiya kala fof gollal ngal neɗɗo golli to fuɗɗoraki ɗum bisimillahi rahmani rahim, ngal ɗon gollal ko gollal gabtaral. gollal gabtaral firti ko gollal ngal ngannduɗaa barke mum heewani. ɗum waɗi kala fof jomum ene waɗa, saɗa ɓorno cumcima wi bisimillah, saɗa ɓorta bisimillah, saɗa yalta bisimillah, saɗa naata bisimillah, kala fof ko aɗa waɗa wi bisimillah beele gollal ngal ne barkina. wi summiyat suratul fatiha liftitahi kitabillahi biha, addun ndeɗo simar wiyeede bisimillahi fatiha. summi suratul fatiha ko sababude deftere nde fuɗɗori ko nden simore. وتسمى كدي القرآن لاشتمالها على موضوعاته، كن توحيد كوين عبادة قصص وجن دهن القرآن فوف معنا بين توحيد وعبادة وقصص. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله جتور ودني الله رب العالمين جيد ويندرند. أنا سي jomum ina yettete ko Allah, sabu kanko woni joom windere nde kala. holko woni windere? windere woni kala fof ko wona Allah tan ko ɗum windere, kala fof ko taga ko ɗum windere. asaman ko e bindi he jeeya, leydi ko e bindi he jeeya, yimɓe ɓe jinneji ɗi, aljannaji ɗi, jeyli ɗi fof ko e binde he jeeya, annabaɓe ɓe, malaikaji ɗi, jinneji ɗi fof ko e binde he jeeya. wadde si wiyama rabbil alamin kanko woni joom binde. kanko tagi kanƴi fof. ko noonne arrahmani rahim. arrahman si wiyama firti ko joom yurmede
huɓtidinde yurmen huɓtidinde noon si wiyama firti ko julɗo hen koye rahmanu he yurmete, kefere koye rahmanu he yurmete, kullel ngel ullugel ngel dawgel ngel bamgel ngel puccel ngel naggel ngel fof koye rahman yurmete. E on ɗon rahman ke hen manam jurum hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo woni, hay ko wona neɗɗo ni jiya hande so wi rawanu tan dañi ɓiɗɗo jurum mo jogote ɓiyum, ha an sa arina a wi aɗa ƴetta ɓi rawanu tan sa rentaki jogoti ko gaddema. Ko nonne kadi sono ko gertagal toccini dañi ɓiɗɗo jurum wonate ɓiɓɓe ha jaɓata haydara mema ɗum. Ko nonne nagge ɓesga so wi dañi kañumne ko noon a suusa yettade ɗum fof ko jurum sirruma Allah waɗi e windere nde woni arrahmani o. An ɗo yimɓe fof julɓe fof natata hen. Arrahim noon firti ko joom yurmede heeride. Joom yurmede heeride manam janggo yawmal qiyamati natata jogota chance nadde arrahim tan ko julɓe ɓe, toon heferɓe ngala toon gueɗal sababuni ko Allah yurnoɓe ko ɓe gonani hen. Ɗum waɗi kam fof ko jeyli ɓe nande yo Allah dande en hen. Allah wadde en e ɓen ɓe ganduɗa kay yurmede arrahim natata woni ɓen ɗon yurmeteɓe toon to lakara nanne aljanna yo Allah wadde en e ɓen. Ayo ha joni ko Allah kaleten kanko woni maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin si haalan firti ko joom ñalawma jobdi, kanko jeeyi ñalawma jobdi. Ñalawma jobdi noon firti ko ñalawma ganduɗa nden yimɓe daroto moni foof baɗɗo moƴƴere yoɓe moƴƴere, baɗɗo bonande yoɓe bonande. ɗum woni maliki yawmiddin. Saabu diine si haalama mana ene wawi firde aada, ene wawi firde jaza, ene wawi firde ibada. Kono ɗo joni noon ko addine oɗo ko aljaza wal hisab, ɗum woni fanta hen. Ha ñalawma ganduɗa ko ñalawma bonnoɗo ko moƴƴi yoɓe ko moƴƴi, bonnoɗo kadi ko moƴƴani yoɓe ko golli ko. Ayo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka anam ɗo ko hertinande Allah dewal Allah. Iyyaka na'budu firti ko an tan min dewata. Ay iyyaka na'budu jiida e na'buduka. Sabu ɗo so ko bange balaga wiyata ɗum ko hasr. Iyyaka aw taksis, iyyaka ko an tan na'budu min dewata firti goɗɗo de en dewata goɗɗo ko wona Allah. Aywa ko noon kadi wa iyyaka nasta'in ko an min ballinorto. Manan kala fof ko min mbaɗa ko e ma min ɗaɓɓitta ballal. Won kala fof gollal ngal aɗa waɗa a wi bisimillahi tan ay a wallinirima e Allah. Ay asta'inu billahi. Aywa o wi noon ihdina sirata almustaqima, ya fewnu amen e lawol poccugol ngol. Lawol ngo ganduɗa ko lawol poccugol. Wiyama lawol poccugol noon woni lawol ganduɗa annabaɓeɓe ko hen goni, moƴƴuɓe kala ko hen dewi. Ya rewni min e ngol ɗon lawol. Ayo sa anda ha joni holko woni as-sirata al-mustaqima firti ko sirata ɓe neminɗa e mumen ko wayno annabaɓeɓe, ko wayno nelaɓeɓe, ko wayno waliya moƴƴuɓe, sahabaɓe ganduɗa ɓe Allah hokki ɗumen nema ha mbawi rewde e lawol mum ngol. Allah hokki ɓe nadde aljanna walla fodaniɓe aljanna. Enenne kadi yo Allah fewnu en e ngol ɗon lawol. Sabu peewal ko Allah jogi. Nelaɗo jogaki peewal, annabi jogaki peewal, wali jogaki peewal, jinnaɗo jogaki peewal, ceernaɗo jogaki peewal. Jogi peewal ko Allah. ɗum waɗi Allah wi innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. ko Allah woni pewnowo kala mo haaji. wadde noon ɗon eɗen ñaago Allah wonde yo Allah fewni en e laawol poccingol. ay ghayril maghdubi alayhim wala dallin. tawa noon wona laawol ɓen ɓe ganduɗa ka a majjimɗo ɗumen. si wiyama ghayril maghdub
mufassiruna ɓurata firdirɗum ko yahudi en wala dalin woni nasara en. Yahudin si wiyama firti ko ɓen wonnoɓe e leñol annabi Musa alayhi salam. Si wiyama nasara fanta hen ko ɓen rewnoɓe annabi Isa alayhi salam. Enen noon hoto nanno en e ɓen ɗon sabu ɓen ɗon Allah ko tikkanɓe ɓe majjini ɓe yo on nannen e lawol ngo ganduɗa koɓe nemini e dow mumen. Ayo ɗo waɗi so tawi en gari e tafsir he ɓuuran yajnade hen o wi ko bisimillahi ay abda'u qira'at al-qur'an musta'inan bihi ay mbiɗa fuɗɗoro e janngude qur'an ngam wallinirade e makko woni Allah ta'ala tawɗo mutabarrikan mbiɗa barkinoro kadi jon be dhikri ismihi e jangtade inde makko wa qad tadammanat al-basmalatu thalathata min asma'illahi al-husna. Wi basmala noon basmala woni bismillahi rahmani rahim ina mofti pecce tati walla ginɗe tati e inɗe Allah cuɓaɗe ɗe wahiya ɗen pecce woni inde adinde woni Allahu mbiɗa bismillahi ay ismullahi woni inde Allah. Allahu oɗo kañum woni ismu zat manam ndeɗo inde hay neɗɗo goto ala droit innirede ɗum ala foof hunde fonde indirede Allahu. Sahaji noon aɗa yiya wajiɓe ene wiya min somi dañi ɓiɗɗo guidirton ɗum ko Allah wal iyasu billahi ɓe mbi min inniri Allah yo ɗum wona Allah ndeɗo inde hay goto innirtaki ɗum aywa saabu ko ɗum ko ɗum ismu zat aywa ene wodi noon goɗɗe inɗe goɗɗe foof ko sifatuji en ay almabudu bi haq siyama Allah firti ko manam ko dewateɗo gonga e gonga saabu ene heewi Allahji biyeteɗi moni foof oye adda leggal mo wiye ko Allah oye adda jeygol mo wiye ko Allah oye adda nangue mo wiye ko Allah ɓe gadda nayyi mo wiye ko Allah kono noon Allah gonga e gonga o ko Allahu rabbu samawati wal ardi wona laata wala uzza wona manata famiri ɗon no fewi. Ayo wa huwa akhassu asma'illahi ta'ala ay nden inde ɓuuri hertorade e indeje Allah ɗi kala ɗum waɗi wala yusamma bihi ghayruhu subhanahu ala foof poɗɗo innirede nden noon inde so wona Allah o masenaro wodani nden woni inde adinde woni Allahu inde ɗimmirde ko arrahman basmala ene mofti arrahman inde Allah ay zur rahmati alwasi'ati woni joom yurmede yaajde kono no kaldirɗen nane wona yurmede ene moftani ina soomi julɓe ɓe gona julɓe kala ina soomi yimɓe e ko wona yimɓe kala famiri noon ay zur rahmati alwasila ko joom yurmede jokkude fo yarhamu bi rahmatihi man sha'a min khalqihi wa minhum almu'minun min ibadihi wa minhum waɗi o wi arrahim kañum woni zur rahmatil wasila ko yarham bi rahmatihi man sha'a min khalqihi wona tan jiila rahman oyo ɗo ko manam ko arrahim ko joom heeri julɓe ɗo lakara jiila e rahman o wi jamiu anwa al mahamid min sifatihi wahda dendagal sifaji ɗi ganduɗa ko jettaɗe sifaji moƴƴiɗi jettaɗe andu ɗum hertori tan ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala sifaji towal sifaji timmal ɗum ko Allah tan hertori ɗum duna man siwa kala foof mo wona Allah ala ɗinɗo sifaji iz huwa rabbu kulli shay kanko jeeyi kala hunde wa khaliquhu kanko tagi kala hunde wa mudabbiruhu kanko woni toppittoɗo pewno kala hunde wal alamin wiga alamun si waɗani i'tibar mudafun ilayhi alam jamɓul alam no firti ko windere woni kala fof ko taga wa huwa kullu ma siwa llahi ta'ala ɗum ko kala hunde nde ganduɗa wona Allah
thana'un ala allahi taala ba'da hamdihi fil ayati sabiqa jottor yettude Allah caggal nde o yetti ɗum e ayaji gardiɗɗi manam thana e hamd manam koko goto ɗum woɗɗodira wi kadi tamjidun lillahi taala bi annahu almalik li kulli ma fi yawmi alqiyama on hen kadi on ɗo e malik yawmi din ko mawninde jomiraɗo wonde kanko woni joom kala hunde ñande yawmal qiyama woni ñalawma daranka o wi noon fala ay haysu la tamliku nafsun li nafsin shay'an ñalawma mo ganduɗa fittandu alana toon fittandu hay hunde woni neɗɗo ala foof ko jogini toon neɗɗo hono mum fo yawmuddin a yawmul jazai wal hisab ñalawma din noon firta ko ñalawma ganduɗa jobdi e hasbore o wi noon nakhussuka wahdak ay iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in o wi nakhussuka wahdak bi anwa al ibadati wat ta'a woni amin kertanima denda manam mbadiji dewe Allah ɗe kala guilay ibada e ta'a manam ibada e ta'a foof aɗa wawi firtude ɗum rewde kono noon to banggue manaji majji aɗa certi seeɗa saabu so tawi ko ibada kañum la yasihu li gayri llahi kono amma ta'a yasihu li gayri llahi fami ibada kañum ko Allah tan hertani kono ta'a noon aɗa wawi rewde nelaɗo ta'a yasihu lil anbiya wal konoon kadi wal lil walidain ko atiu llaha wa atiu rasul ɗum fof ko rewde ko noon kadi ittiba kadi ene sallana Allah ene sallana nelaɗo ene sallana goɗɗo ko wona kamɓe jinnaɓe ko en ɗo nelaɗo wiyano in kuntum tuhibbuna llah fattabi'uni yuhibbukumullah ɗum ko ittiba wadde ɗin ɗon fof manam ko kalimatuji defte wadde muradafa kono sey ko ibada o kam kañum herani tan ko jomiraɗo ta'at e ittiba fof ene sallana ko wona kanko ayo ɗum waɗi fala nushrik ma'aka gayrak ma min ndendinta e jiyaɗo goɗɗo deweteɗo goɗɗo wona an manam an tan woni Allah amen min ngala Allah goɗɗo wa minka wahdaka natlubul al-auna fi kulli shu'unina koye ma tan min ɗaɓɓitta ballal e kala fiyekoji amen kala fof activité ji amen kala fof gueɗe ɗe min golloto koye an min ɗaɓɓitta ballal somin liggoyo ko an min mbiyata ya hokku min arsugaji somin janggoya ko amin mbiyata ya walla amen e gandal manam min jahata to seramɓe min jahata to wileɓe min jahata to hay goto gam wakkilade e muɗum ko wona an wadde an tan min cuɓi fa bi yadika al khayr kullah saabu ko an jogui kala moƴƴere wadde wala mu'in siwaka ala fof ballawo ko wona an ɗum waɗi ɗo wi ihdina sirata almustaqim ay ko dullana ila sirata almustaqim woni ya tindin amen lawol poccugol ngol dalil yani dullana ya tindin amen ila sirata almustaqim saabu Allah woni pewnawol wasluk bina fihi nanna min hen kadi wa thabbitna alayhi sa nanni min sa tindini amen law moƴƴol ngol a nanni min hen manam ya tabbitin min amen hen fami ɗon ɗum waɗi aɗa neɗɗo aɗa wonde hande e moƴƴere janggo gona e waradde saabu nelaɗo ene wiya hadis exemple so tawi neɗɗo ene wawi wurde ha alata ko woni hakkude muɗum e jeeyngol so wona zira qadre heɓto ɗum naata aljanna kono noon aɗa wonde e gueɗe ɗe ganduɗa hakkude ma e aljanna ala fof ko wona tona zira qadre aramma naata e jeeyngol ɗum waɗi toujours annabi ene heewi ko ɗowtano ya muqallibal qulub sabbir qulubana alal iman wadde ɓa ɓernde ko ɗum hunde wahlittonde yani to banggue lugane wiyete summiyal qalbu qalban li taqallubihi manam ko hewde ko ɗum wahlitto wadde ɓernde hande aɗa yiɗi aɗa wawi yidde hunde janggo gaña hunde
faami wadde noon sahaaji rewi yimɓe mbiye mi yiɗima mi ancatama ɗum ko wasa andude holko woni yidde tan sabu aɗa yidde hannde hunde gaña ɗum janggo yo nelaɗo wi manam ɓerde ɓuuri wawde wahlitade e barme pasɗo barme pasɗo no wahlitor ni manam ɓerde ɓuuri ɗum wawde wahlitade wadde noon hande ne wawi welde janggo ne wawi mettude waɗi hadis makko omo wiya saɗa yiiɗa ja yiɗere neɗɗo e hakkindare saabu asa an yakuna bahidaka yawman ma wa anta yani ɗum añor ɗum seesa saabu jangge jaam ina wawi wonde guiɗo maɗa nonne kay guiɗo maɗa saɗa yiɗir ɗum seesa saabu jangge jaam ina wawi wonde gaño maɗa faami wadde noon haaluji mbiyoɗi min mi yiiɗi mi ancitama ko haaluji ɗi daraki faami ɗon moƴƴi aywa huwa tariqu lwadih ayna huwa wa thabbitna alayhi wa zidna hudan ya ɓeydan amen peewal wa siratu mustaqim si wiyama sirat mustaqim firti ko huwa tariqu lwadih ko laawol laaɓtugol alladi ngol ganduɗa la wijaja fihi ngol ala hay oñugol gotol laawol ngo ɓortugol bigol loj ala foof goñugol gongol hen sa nangol laawol wa huwa l islamu alladi arsala llahu bihi muhammadan sallllahu alayhi wa sallam laawol ngol ɗo ko laawol ngol ganduɗa goño woni diine l'islam on diine mo islam mo ganduɗa allah ke e mum neli muhammad sallllahu alayhi wa sallam sabu allah wi inna dina inda llahi islam an diine allah mo allah waɗi reconnaître ko ɗum diine l'islam kala foof no nelaɗo mo allah neli o neli ɗum kay diine l'islam guila adam ha muhammad kamɓe foof kay diine l'islam e gooni joni heddoto noon sharia ji certata o dagnane ɗum o yo harminane ɗum o yo hokke ɗum o yo haɗe ɗum kono kamɓe foof ko din ko millati ibrahim hanifa yani ko bila shirk kono kanƴe fof ko ɗi l'islam wadde assiratu mustaqim kañum woni lawol poccugol woni l'islam faami ɗo no moƴƴi yo ɗum waɗi tariqu alladina an'amta alayhim min ibadika bi hidayatihim manam ko lawol ngol ganduɗa a nemi a hokki nema manam ko ɗum nema ko ɗum noos beele aɗa noos sabu enen jaguide hande noos tan ko jogade kaalis e foftere kono noos ɓurani wonde e lawol poccugol sabu ɗum on ɗon noos woni noos mo ganduɗa gasata ha abada tawi ko noos hewde kaalis hewde jawdi jangge jaam aɗa wawi ferguita ɗa maaya a gasni ko joguinoɗa kala koɗa gollal ma pewgal an noos ma ko noos dabɓo wadde wiyete si jiiɗi si tawi en aduna men foof ko bonheur ƴeeweten ko noos ƴeeweten ko laakar ɗum waɗi nelaɗo wi alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt wiyete intellectuel wiyete intelligent wiyete ƴoƴƴo ko on nehɗo fittano muɗum o golleni ko woni caggal mayde wadde noon so jiiɗi wonde intellectuel uji en alay saago gollen ɗen ko woni caggal mayde kono si wi enen gollan men foof activité ji men foof ko avant mayde si mayde yani hankkadi en gasni en perti ɗum nafoore mum heewani ete mbasen hejjudde wonde allah jippiniri en ɗo ko ngam ha ndewen ɗum aywa allah wi ko ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budun heddi ko foof ko gueɗe ɗe mbawa ñakkude kono kam l' essentiel o ko al ibada wadde on kala fof ko aɗa waɗa a ummima aɗa waɗa aɗa liggo aɗa haala aɗa golla ƴeewa hakkude ma e joom holko ɗum wawi jibinandema janggo e jaam ayo ɗum woni ko tariqu alladina anamta alayhim min ibadik bi hidayatihim kan nabiyin ko en annabaɓe lawol ngol dokkuɗa ɗumen wa siddiqin wa shuhada wa salihin ɓe foof ko e wonnoɓe الطريق الذي أنعمت عليهم وحسن أولئك رفيقا تاري mo wonde ɓe wondiɓe an a wondi e moƴƴuɓe
sihe tan ko wondede manam mo sehilaɓe yaadiɓe mo sehil mum woni nabi, sehil mum woni siddiq, sehil mum woni shahid, sehil mum woni salih, ana dañi sehilaɓe moƴƴi. o wi noon ko gayra tariqi almaghdubi alayhim, ata nanni amen noon e lawol ɓe ganduɗa ɓe ka tikkanɗo ɗumen, alladina arafu lhaqa walam yattabi'uhu, woni ɓe ɓe ganduɗa ɓe gandi gonga ko en yahude en ɓe paami ɓe gandi wonde Muhammadu ko gonga kono noon ɓe ndewani ɗum. walam yattabi'uhu kal yahudu ko en yahudiyankoɓe. wa gayra tariqi dallina anil haq, taw kadi ata nanni amen kadi lawol ɓe ɓe ganduɗa ɓen ko majjinaɓe, ay alladina lam yahtadu ilayhi, ɓe ɓe ganduɗa ɓen keɓani andude holko woni diine pocciɗo ni, li tafritin fi talibil haq, sababu no welsidade ɓe e ɗaɓɓude gonga. aɗa andi yani diine masih ena ko diine mo ganduɗa ko gostitaɗo ha ala ko foti. anana bols engin bols kay no waɗiri tahrif diine masihi bonni ɗum ko ha boni, kala fof ko harminano o daktini, aywa ko dagano o harmini, saabu o wi kankoni ko jiiɗo Allah hokkima ɗum e ɗum aywa kankoni hande kanko addi salus, kanko isa ko Allah, yimmo isa ko Allah kam salus. aywa wadde noon ɓen kam ko majjinaɓe, faami ɗon moƴƴi. caggal ɗum noon ɗum kontinta ha joni guila yahud hande ɓeɗo masalani formation ngaji en fof ke mabɓe jalti. aywa ɓe formation ngaji ɓe jalti kay yahud afon, kono masihiye ɓe manam ɓen ko majjinaɓe ganduɗa kay bols waɗi tahrif diine mumen o. ɓe manam Israël kam ko ɓe yahud walla ko ɓe nasara? Israël ko yahud, Israël bani Israël ɓe goni on yahud. ana Israël manam mushtaqun min yani isra ma Allah, isra yaqul ya musara'atu ma Allah, ko habde Allah. bani Israël noon ɓen ɗo goni yahudi en. mais bani Israël kamen afwani question ngaji jewti ɗum la base kamen ko ndenne ko Ibrahima ɓe jiya. bani Israël kamɓe koye Yaqub ɓe ɓuri wawde askitnede. koye Yaqub ɓuri warta Yaqub Ibrahima woni bambo. aywa Israël ɓe mbiya Israël mawɗo ko Yaqub aywa kañum mbiyde Israël. joni noon to ɓen jamanu Yusuf idi jamanu Moussa, mais jamanu Moussa gol kam Israël taw caggal Firawna ɗumani ɓe gondino e Moussa ɓe gumi ɗum ɓe hori andu hande ɓe cañsoyi tan hani hen ko elle ko Israël woni ɓe haɓaɓe ɗo e Palestine nde ɓe bonoyi dal. aɗa andi yahud koko ɓooyi bonde guilay zamanu Moussa. yahud kamɓe ɓe jaadani e Moussa, hanko gonɗin hen Moussa hewani. sa ƴeewi yahud ko adi Moussa ne arani ɓe gonno kay Fir'aun ina turki manam Fir'aun kañum ko Égypte Misre wonno, kono aɗa andi guila Yusuf en yahude no gonno ɗon. Yusuf en kay abna Yaqub jeeyno, ɗum rewi noon ha jamanu Moussa. Moussa Fir'aun ina laamina on saha yahudi en, kono terkintunoɓe yeyno Fir'aun anduno wonde kañum annabi ma ar, manam no haaldene kahanajo mumen mbiɗum wonde ande joguiɗo bonnu laamu ma ngu ko suko gorko. ɗum waɗi noon kala foof hankkadi suko gorko jibinat tan jiya Fir'aun jagga wara. joni noon nde yummum Moussa jibinno Moussa, Allah wahayi yummum Moussa wonde yo ƴettu Moussa o nanna ɗum e nder kees waɗa ɗum e maayo ngo noon. Moussa nawi ɗum ha galle Fir'aun. joni noon nde joom suudu Fir'aun yino cukalel ngel ƴefti ɗum, Fir'aun wino war ɗum, yummum joom suudu Fir'aun wi ala accu ɗum tan jaguiran ɗum comme ɓiɗɗe men ɓaade e ngala ɓiɗɗo.
Allah waɗi noon Moussa on ɗon kefeero nehi ɗum woni Fir'aun. Joni on ɗon Moussa noon jogino Moussa goɗɗo kala mo ganduɗa kañum ko julɗo nehi ɗum woni Jibril, yani oɗo biyeɗo laamisasa. Kono noon ɗum yaari ha no Moussa mawnata ha nela. ɗum woni tan kadi won gonɗinɓe Moussa wonɓe ganduɗa gonɗinani Moussa, kono hay gonɗinoɓe Moussa ne jeeyi ha nder muɗum manam batti holliri gueɗɗe ganduɗa ko jaadani eko Moussa waɗata ko yeru mum tan no Moussa yano toon to wani fi jabal ma yiɗiti hayre nde Tour Sina. Joni noon nde accuno ɗon yimɓe mum aret tawti yimɓeɓe ene ndewa sanam ene ndewa ejil. Joni noon ɗum kadi toujours kay manam yahude ko yimɓeɓe ganduɗa yimɓe tiɗɓe koyen tan. Sa ƴeewi Qur'an o danaka feccitinde nde kay kamɓe kalata. hayno Allah ne hokkannoɓe ñamduji ɗi ganduɗa kañum ñamdude iwata ko dow saama eɓe ñamata ɓe tampata ngam halkare mabɓe kiite mabɓe ɓe mbi wonde kamɓe natti yidde ñamde ummoton don joni ɓe jiiɗi ko ñamde no ganduɗa koko iwate e leydi. Joni ɓe Israël haɓaɓe ɓe Palestine Israël koɓe naareɓe walla koɓe tubakoɓe? Israël ɓeɗo ko tubakoɓe ɓurata ɗaɓɓitade manam ko leñol Yahudi ha joni. Tubakoɓe en Allemagne en Français noon ɓeni waɗi Israël waɗi Yahudi waɗi Nasara fof nan toon fof nan toon. Kono noon so wi Israël manam bani Israël kamɓe ɓe ngala arde mo ganduɗa ko arde mustaqir. ɗum noon addaniɓe habde e Palestine pour kamɓe ɓe daña arde mo ganduɗa ko khassa lahum. Sa ƴeewi haraka mabɓe mawɗo ɗo wiyeteno ni as-Sahyoni kamɓe ɗum woni hadafu mabɓe, yani an yajidu lil yahud ardan mustaqillan. Aywa joni noon ɓe jinno wadde Palestine toon wonata leydi mabɓe toon, yani al-Quds toon wona capital mabɓe. Har mabɓe nde fof ko ɗum ɗo. أيوة هذا أي في طلب يعني النصارى لم يهتدوا إليه لتفريط في طلب الحق والاهتداء إليه كالنصارى. هذا هو ما كان يتعلق بالتفسير. جنجر من فوائد الآيات كن يم نفترض آية افتتح الله تعالى كتابه بالبسملة. إن جاء نفترض أن آية وأن الله fuɗɗori deftere mum nde ko basmala woni ko bisimillahi rahmani rahim ko tagi li yurshida ibadahu an yabda'u a'malahum wa aqwalahum biha talaban li awni wa tawfiqi ko ngam manam fewnu julɓe ɓe hollude julɓe so tawi eɓe gollo gollal yeɓe puɗɗore nden inde guilay haaluji mabɓe saɗa haala haɗa ma bisimillah saɗa ñama bisimillah saɗa baɗa matta fof mbiya bisimillah. ɗum fof sa wi noon tan manam anta ay ista'anta billahi. kono onne min haddi ibadillahi salihin fi du'a albad bi tamjidillahi wa thana alayhi. en jeeha joni e hadiya julɓe walla jiyaɓe Allah ɓe saɗa waɗa hunde walla saɗa haala on puɗɗorɗa yettude Allah duwarade muɗum hen kono aɗa molinoma hen summa li yashra fi talab caggal ɗum noon natana e ko jiɗɗa ñagade ko walla ko jiɗɗa duwade ko. kono noon tahdiru muslimin min at-taqsir fi talabil haqq kan nasara dallin manam koye rentinde julɓeɓe kadi ha joni manam raɓɓiɗinade e yiide gonga e wittude gonga hono no nasarayankoɓe daɓɓiɗiri ni ngami ga andude gonga fami. taw ɓen ko moƴƴi manam hande sa yi gueɗe keeɗe manam gueɗe ɓurɗe mawnude e aduna ɗe sa yi woni ko e juuɗe yahude en woni ko e juuɗe yahude en. kono Israël manam nasara en kamɓe gona yimɓe gandal en
kono yahudu ko ɓen ko yimɓe gandal en kono noon koɓe gandal mabɓe manan koko waɗi ɓe intéresse tan ɓe ƴeewat ɓe naftoro ko ganduɗa ɗo waɗaɗo ɓe intéresse ɓe gacca yahudi anantanaka wona julɓe kono ɓe mbaɗi respecté gueɗe comme heere gandi gueɗe kewɗe comci iman mais aywa ɓen goni yani almahdub kamɓe ɓe gandi kono noon ɓe jaɓani rewde kala fof ko fati e Allah kamɓe ngala hen haaju so wona taw ta Huseynu wi zahabtu fil gharbi fa wajadtu muslimin biduni iman wa zahabtu fi sharq wa wajadtu iman biduni muslimin sah ɗum waɗi so tawi ko keefi si ko jikku julɗo eɓe jogui kono noon ɓe ngala aqida o kono si ko enen noon manam eɗen jogui aqida o peut être kono noon jikko sulu ko hollirani ɗum وكذلك عدم العمل بالحق الذي أو عدم العمل بالحق الذي هو بالحق الذي عرفوه أنا رنتinde kadi julɓe e wasde gollirde gonga maɓe gando gonga maɓe gando hono no yahude naɓe mbaɗnoni kal yahud wal maghdub alayhim wi dallat as-suratu ala anna kamal al-iman yakunu bi ikhlasi al-ibadati ta'ala simorde ana tindina wonde timmal limanagal ɗum laatoto tan koye laɓɓinde koye ikhlas al-ibada laɓɓinande dewal Allah wa talabi al-awn e ɗaɓɓidde ballal minhu ɗo Allah ɗo wahdahu duna siwahu kala fof kaɗa wallinoro ballinoɗa Allah e ganda kanko tan woni al-mu'in هذا الحمد لله رب العالمين انتهت السورة. شكرا.